jam nyele mon bandiraɓe yoɓoɓe yewtere meɗen noddirtede koɗo sahel arore kala ñande alet so tawi waktu sappo e jeeɗiɗijo o joni hande noon koɗo meɗen wiyate ko nafi kan ɓurɗo andirede Sara Kane Sara Fina ko suka debbo jannguɗo jangde muɗum adande toon to leydi France caggal ɗum o artiɗo e nder leydi meɗen Mauritanie o jokkiɗo jangde makko caggal ɗum o yewti kadi toon to leydi France ngam jokkoyde jangde makko o heeɓi toon tawi kadi ko seedan fago omo jogui seedan fago to banggue sharia e to banggue faggudu ombo dilla e daranade hakkeyade guila duuɓi makko ala to poti ombo jeeya e terɗe tawi kadi ko sosnoɓe hono fedde noddirte nde Colagir hono fedde Colagir noon ko dental étudiant ji africain naɓe janggannoɓe toon to leydi France tawi koto falde noddirte nde Normandie e hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e joyyi o tafi fedde wiyetede Accra caggal ɗum nden fedde wonti tawi kadi ko passa tawi wonno fandare muɗum ko yidde kadi wallude wone e yimɓe hande kadi kanko Nafi Kane ombo jeeya tawi koye dental pelle dendingal tawi kadi ko arani en wonɓe toon to cagga leydi Nafi Kane haɗani ɗon tan ombo jirwina jewte tawi koye Africa Diaspora News e hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeegom o société wiya kadi ko fedde noddirte nde taxi women tawi ko ɗo e nder gendi meɗen Mauritanie tawi wonno fandare muɗum ko yidde daranade kaɓagol ko fewti e bonnugol e jangol sukaɓe rewɓe hono Nafi Kane ina gollodo kadi e diɗɗal tawi kadi ko étudiant ji Mauritanie naɓe wonɓe toon to caggal leydi ɗum woni toon to dunde Europe to dunde dowlaji dentude Amérique toon to dunde Asie ha kadi tawi koye dunde Afrique bandiraɓe tedduɓe ko oɗo suka debbo woni tawi kadi ko koɗo meɗen hande eɗen jogui beelem tawi kadi ko Bisma Demba ha wawa wonande tawi kadi ko yontande nde darogal ha hono makko en kadi mbawa tawi kadi ko darade ha woɗɓe tawi kadi ko mbawa ñembudemo ɗum noon so gueno niwni ma en mbaw yewtidde makko toɓɓe nayyi ha winma toɓɓeji toɓɓere meɗen adande jogori fewtude koto rewi makko hono toɓɓere men ɗimmere ma en mbaw yewtidde makko ko fewti tawi kadi ko fedde makko modo sosno noddirte nde taxi women toɓɓere meɗen tataɓire ma en mbaw yewtidde makko ko fewti tawi koye diɗɗal hono pelle diɗɗal étudiant ji Mauritanie naɓe wonɓe toon to caggal leydi toɓɓere meɗen nayaɓire man mbaw yewtidde makko ko fewti e dental sukaɓe étudiant ji Mauritanie naɓe janggannoɓe toon to Normandie nde tawno hono ndeɗon fedde o wawino ono tawi kadi ko ardade ɗum ɗum noon Nafi Kane mi rokkuma konngol calmina bandiraɓe caggal ɗum jabanen toɓɓere men adande Abou Amadou donc mi yetti Allah mi yettima an hande invité kam ɗo en pour mi wawa haalde ko jinmi haalde ko mi salmini kala bandiraɓe julɓe mi salmini murtanaɓe wonɓe nder Mauritanie ɓe murtanaɓe wonɓe France wonɓe Dakar murtanaɓe diaspora foof mi salminimon e mi yetti Allah hande ko invité ɗa kam ɗo en ko ɗum noon a jarama Nafi Kane ko adi tawi kadi keɗen puɗɗo yewtere meɗen eɗen duwono tawi kadi ko ɓesgu Samba Penda Aisha Sow nde tawno Samba hono Samba Penda Aisha Sow ko tani raɗo tawi kadi ko duttiɗo ñande alarba jewtuɗo ɗum noon en duwnimo ɓesgu makko e kuuɓal yo Allah yurmomo yafombo kanko e maaɓe julɓe e kala ɗum noon Nafi Kane jabanen toɓɓere meɗen adande Nafi Kane janggannoɗa ko toon to leydi France e caggal ɗum gartuɗa ɗo ngam jokkude jangdema to banggal tawi kadi koto Pular ɗum koto école 5 wonno ummiɗa ɗo kadi duttiɗa toon tawi kadi ko toon to leydi France ngam jokkoyde jangdema toonde beele hande ka gasnuɗo toon jangdemaɗa arta aɗa golloɗo e nder leydi meɗen Mauritanie walla ha joni mbaɗata ko ya garta hakkude leyɗele ɗe ɗiɗi donc a jarama donc gummimi ɗo hen ko guila mbeɗa joguino duuɓi jeegom joni jaami toon nden avant mbiɗa yaha nden mi sellani no fewi mbiɗa wonduno e probléme guite ko ɗum wonno kam yaade mawɗum babam noon nawi kam wi kam nguleyki leydi ndi noon moƴƴani guitam ɗe no fewi donc jaami toon pour janggude gartumi ɗo noon 2094 gartumi ɗo hen puɗɗimi noon janggude école 5 Pular mo jangganno Pular e français par ce que Pular am leerani no fewi eyo joni duttimi toon noon nden toon janggumi noon ha kemmi duuɓi sappo e ɗiɗi kadi gartumi ɗo hen
ɓe gartinomi ɗo en ɗon gonmi ha nde kemmi bakam duttimi ndewmi Sénégal noon ndewmi Sénégal seeɗa puɗɗimi wadde lettre moderne janngude français pour ɓeydude kadi gandalam gummimi toon noon jaami duttimi France nden puɗɗimi janngude droit voilà gaynumi jangde noon puɗɗimi liggade nden gonnomi liggonnomi ko entreprise goto waɗano ko assurance puɗɗimi liggade e gonnomi ko adjointe administrative et comptable gartumi ɗon e leydi ndi joni noon mbeɗa gartumi ko pour yidde liggade ɗo e mbeɗa liggo seeɗa mbeɗa waɗa consultant seeɗa donc joni pour l' instant mbeɗa yaha mbeɗa arta kono finalité noon ko artude ɗon pour joɗade e leydi ndi ɗum noon finalité woni fandare ma ko yidde tawi kadi ko artude ngam ñibde e nder leydi meɗen Mauritanie ɗum noon Nafiye Kane holko addanma tawi kadi ko jippade e dindiral daranade hakke ade guila duuɓi ma ala no poti donc guila mbeɗa famdi mbeɗa teskito nde gartumi ɗo en 98 nde guila nden fuɗɗimi yaade mbeɗa manifeste uji université ji mbeɗa kala ko jiimi ko wona e lawol mi rewata hen donc komi ɓoyɗo yidde jingande yimɓe komi ɓoyɗo yidde daraniade leñol par ce que mi supporta injustice kala ko wona e lawol mi haalata ɗum ko guila mbeɗa famdi ko noon mbami donc guila nden noon ha joni noon ko hen keddimi holno jiiruɗa ɗowtagol hakke ade e ñalawma hande nder ndendi meɗen Mauritanie beele hakke ade o ina ɗowta no hannirta ni walla ko jaɓɓaɗo o heeɓi jeeɗe ɓiiri o hakke haade o noon ɗo en noon hakke haade woni respect hakke aada woni respect des droits de l'homme donc mbeɗa wawi wiide hannde oɗo question ko ene woni important nde feewi ndax sa yi min kaɓene e nder leydi ndi c'est que min cikki wonko manki wonko waɗa kono wonko manki ha heewi ndax pour am woni hen yimɓe potani ɗo en won ɓurnaɓe wadde won potani donc sa yi min kaɓene min kaala min ɗumina ko amin dénonce ko respect des droits de l'homme wona 100% e nder leydi ndi donc ɗum waɗi amin haɓanede leydi ndi ɗum adda noon haɓanede tawi kadi ko leydi ndi Nafi Kane wonto dillata e landaji dowrugol gonɗiɗo nder ngendi meɗen Mauritanie walla ka jamburu oɗo fannu donc min mi hay goto hay fedde goto mi wondani hay parti politique goto mi wondani ɗum kam yo yimɓe gandu ɗum guila joni par ce que hewɓe cikkata mata won parti politique mo gondumi mi wondani opposition mi wondani gouvernement min créini noon 2009 min créini mouvement goto wiyete ko MAPROM mouvement autonome pour le progrès de la Mauritanie donc nden komin jeune uji Mauritanie ji étudiant ji min décidi créer des mouvement pour wallude e golle e nder leydi ndi wallude pour yo situation Mauritanie yo change kono hay parti politique noon goto hay goto mo wondani ɗo en donc pour l' instant pour l' instant holko woni yiyandema e ebbale tawi kadi ko memtagol tournorgal leydi meɗen gotanoɗe ñande joyi tawi kadi ko lewru août ha tawi kadi ko nawi ray mi yino tawi kadi ko wotere e bindandema a hollitino a fodino gam wasde tawi kadi ko rokkude yiyandema ko fewti tawi kadi koye eɓɓale memtagol tournorgal leydi meɗen kono noon elli a ñamti tawi kadi ko fodore nde eyyi ko gonga kalɗa ko mi wino mi haalata hen mi wino mi hokkatano o avis am e référendum o kono won golle mo jiimi opposition yimɓe opposition ne mbaɗa mi famani ɗum ndax président ari wi ne waɗa référendum onon so gandi on gondani hen kay poɗɗon ko yaade vote yon pour non kadi min miijam hen ko hay soɓe vooti mataw résultat ji ne wawi wonde kadi mbawi ƴettude résultat ji non ɗi kadi mbattuɗumen wi kono woto ɓe puuse yimɓe kadi par ce que yaade wiide yimɓe kadi woto jeehe votoyde mi famani tactique mabɓe ko holɗum mi famani en fait ko ɓe jiiɗi wadde ko ɗum waɗi mbimi komi famani opposition pour am opposition kam e nder référendum question référendum alano opposition ndax opposition koɓe mbaɗat ko ɓe gon koye wallidde en fait ɓe gon koye wallidde golle ɗum ɗo président o golle pouvoir o par ce que président holko yiiɗi tan ko biyo mimi yahani votoyde sa yahani votoy hol votoy o wiyoɓe wiiɓe ko ɓen jahata votoy forcément ko kanko gagnoro donc ɗum wanno kam windude ko bindumi Facebook ko ɗum addannoma tawi kadi ko ñamtude tawi fodore ma ɗum addanno kam ñamtude fodore am beele an ñande woto walla sukugo ayino votude walla an keddiɗa ko galle
mi yahani votoy par ce que mi enregistraki gila law somi yahino somi yihino mi windirno kono sino mi windirnomo law mi yahanno votoyde holno ñirta tawi kadi ko opposition an hoore ma kadi aɗa jooɗi galle moɗon hay votoyde a vota par ce que mi wawano yaade votoyde ɗum hanno kam wawde haalde opposition somi wawino yaade votoyde mi yahanno votoyde hay somi votama mi wiyata yimɓeɓe hoto jaa votoyde est ce que a faami par ce que min pouram fof ɗum fof ko manipulation jeeya autant gouvernement ko opposition yaade wiide yimɓe jeehe mbaɗe ɗum fof koye manipulation jeeya kadi min pouram opposition ɓe poti gila duuɓe jiiɗa aɓene boycotte aɓene mbiye yimɓe ɓe hoto jeehe gila ɓami holko change hay batte change ande wuuro ngo ɓe poti finalement jooɗade ɓe mbiye ɓe ponno ƴewde laawol gongol pour yidde wallude yimɓe so jiiɗi wallude yimɓe so jiiɗi wallude e leñol mon so jiiɗi wallude lutte contre injustice gonɗi e nder wuuro ngo oɓe poti hankkadi change ude leur façon d' être ɗum noon ɓe mbayde tawi kadi ko jabbal hono nafi kan walla sarafino jawtin joni e toɓɓere men ɗimmere ko fedde mammade cosnoɗa ɗo tawi kadi ko noddirte nde taxi women wonno tawi kadi fandare muɗum ko haɓade tawi kadi ko bonnogol tawi kadi ko sukaɓe rewɓe ɗum noon holnde cosɗa tawi kadi ko fedde nde d' accord nde 2014 2015 nden hewno violence uji nder wuuro ngo guila pende sogue hay goɗɗo kamɓe hewɓe violaɓe e nder taxi ji joni debbo goto noon debbo goto waɗi application goto no wiyete ko taxi sécure application o sa ƴi koye nder téléphone wonata aɗa wawno par exemple ƴetta porta taxi o walla matricule mum ganda noon jomum taw immatricule walla immatriculani finalement mi anda soit feewi walla fewani kono mi natti haalde hande haala mum kono ko golle mo waɗi ɗe weeli kam ne feewi mbimi oɗo mi riiɗi debbo par ce que combat contre violence contre les femmes ko hunde gandanɗa qui me tient à cœur donc finalement guiɗum ko windude mo ɓuuri joni 1 an joni guiɗum ko windude joom suko debbo mbimomi mbiɗa golle makko ne peewi mbiɗa yiiɗi liggidade makko joni forim mamin goni o woni min goni association goto nden to on association noon chaque année wallatma sa yiiɗi wadde projet e nder leydi ma walluma hokkuma kalis hono mbaɗirɗa projet o joni contact mi sukaɓe hewɓe nder leydi ndi mbimi gaare yimɓe ligguiɗo yimɓe pewje ɗum ɗo mbawen wadde agence taxi woni mouvement noon taxi ko mouvement noon wona association ko mouvement wonno mbawa wadde agence taxi o pour wawde wadde agence taxi taw ko rewɓe gérata contrôle at taxi o kadi waɗi rewɓe dirna taxi o aɗani ɗo ene ala debbo dirno taxi waɗi ko goto mbeɗa sikki ten ɗum ɗon il faut que change ndax métier dirno taxi wona gorko tan jeeyi ɗum donc ɗon mouvement o fuɗɗiri ɗum noon ko ɗon mouvement o fuddiri ko noon mbiruɗa beele fedde nde ina wuuji ha ñalawma hande o walla kayre kam nde yaade tawi kadi ko pelle cosateɗe tawi woni fandare mumen ko ƴewde ko waɗi less toni ɗum noon hedde pelle windereyankoje gonɗe ɗo mode jodorde muɗumen goni ɗo so keɓani han billitira jaam fedde nde mi waɗira han ɗum pour heɓde ko mbaɗmi less toni hono mbiruɗa ni ko gonga pelle kewɗe mbaɗe ɗo en pour yidde won hen yiɗɓe détournude kalis won hen yidde heɓde ɗum ɗon wona objectif am wonno mbeɗa siftorno mi yiiɗi arde ɗo vacance mbeɗa joole nder taxi man fi kam ko hello wiyam tottum téléphone mum hene keñimi jaami guila nden ɗum ɗon noon waɗi noon kadi après pende sogen mbaɗa guila nden ɗum ɗon ça me tient vraiment à cœur donc mi waɗirani ɗum ɗon nde mbanmi fedde nde mi créé mi ko groupe Facebook mbanmi hen yimɓe sappo e nder hen ne wanno Oumou Kane Amam ne wanno Haali Diallo je ɗum ɗo marmijju partage ene wanno Yeya Touré je m'engage minen foof mbimi gaare yimɓe ndenda mbaɗa andi goto amen foof ne jogui réalité ji mum gaare yimɓe ndenda pewjen hunde o finalement neɗɗo ko touba goto noon ne wonno e nder fedde nde on noon fuɗɗi yaade mo jiiɓa o wi baɗɗo taxi sécurité o wi pourquoi mbeɗa yiiɗi heftude projet mum aɗani ɗo en probléme enen ɓaleɓe kadi Mauritanie enen ɗum ɗo eɗen tooña safalɓe eɗen mbiye safalɓe e cikkata kañumen jeeyi leydi ndi cikka kono enen kadi en ndendani koye men ko foof yiiɗi ko ardinde hoore mum ko fof ko ɗum ɗon yiiloto ardinde hoore mum joni kanko noon sikkatno maaro ko mouvement mo mbaɗmi taxi woman o jimmi koye ko hollitinde hooram sinno mbiɗa yinno hollitinde hooram walla ko hooram jinnomi valorise mbiɗa wawno wadde taxi o min hono ɓe jiggi tan kay kono ko projet wona projet makko projet makko kanko windi projet makko kanko waɗi ɗum ɗon ka jinno waɗi ɗum duplicité waɗa ɗum ko plagiat walla ko wayno non kanko projet makko hollum ko application wonno application
mobile ɗum wonno projet makko min projet am wonno ko création agence de taxi mi créate agence o mi sooda taxi ɗi taxi ji 5 taxi wona 5e goto wona 6e e taxi ji mbawa yaade a noddanno numéro goto taxi o aranma tant que a noddani enregistré a hokka numéro ma inde ma ɗum ɗo taxi wa arandema donc deux projets différents a faami e nder min windi projet o ko minen association men to e minen bindi projet o a faami neldumi projet o noon neldumi kamɓe fof Facebook kamɓe fof ɓe keeɓi projet o woni Touba ko heeɓi ɗum e Touba ko heɓno noon Touba arte wi an kay debbo créde application taxi sécurité weltake e ma ndax o yiiɗi o wi jiɗɗa ko wujjude ɗum ɗo projet makko kanko hoore makko mo yinno e créde agence joni noon mata o jiiɓi hen min noon affaire o cekmi hen noon mbimi wadde projet fat mi faw ɗum de côté mi yaha mi walla maire goto wonno Varalitama département Magam eɓe joguino probléme nder wuuro mabɓe ley ɗum ɗo ndiyam mabɓe yaretake ndiyam mabɓe moƴƴani wona ndiyam laaɓɗam o wi est ce que mbaɗa wawi walludemo pour ɓe mbawa dañde puits e nder ɗum ɗoji makko boyli joni nanggumi bindanmomi kanko projet mbaɗanmomi dépose mi oɗon projet finalement ko on ballumi mbimi joni projet taxi o ha gongol so tawi oɗo saaha ɗumini min mbawa wattude projet o ko noon fedde ma nde walla mouvement ma ina ngakki tawi kadi ko andede wuuro o Nouakchott ngo ko inde wajere tawi kadi ko fedde nde jogui walla fedde ma nde kañum kan waɗa tan ko ONG ma waɗa tan ko e nder sac ina ɓitta tawi kadi ko e nafki kala so jahata aɗa yaada e muɗum ala jooɗorde ala hay nokku mi waɗani ɗum no mbiruɗa ni projet o no mbirumami ni mouvement o nde Touba ko noddi mi wi ɓeɗo kaalini taw waɗi ko jiɓannode mbimi fatmi joni ɗum de côté kanko noon o jooɗi hedde 2 semaines 3 semaines o noddimi o windima o wi omo yiiɗi haaldude yam joni noon o wi kanko mo jogui projet hono projet amo ni wadde taxi kono kanko noon ko projet personnel woni projet kanko jeeyano projet makko a faami joni mbimi ijjam an de ɗoɗe ko gonɗa e haalde ko oɗo projet ko minen jeeyi ɗum ko minen mbino min pewji ɗum minen yimɓe leydi ndi an ka garɗo ka gummiɗa ko France gummiɗa ko Portugal normalement sa ari nder leydi yimɓe garɗa ko pour wallude yimɓe kono so tawi neɗɗo garanoɗo pour wallude yimɓe ruttimi hande janggo ene wujje projet yimɓe jeeyaɗo nder leydi ko hunde goɗɗum woni wi ala ɗo e duuɓi lebbi sappo e ɗiɗi walla lebbi sappo e jeetati mi hokkitma projet o mbimo min somiɗa yinno min wadde projet o mino tan mbaɗa wano ittude kalisam mi sooda taxi walla mi waɗa noon yimɓe fof mbaɗani woni tan heewɓe jahane jiiloyo kalisaji mbiye gaari ko yiiɗi wallude yimɓe taw noon ala tan ƴettere kalisaji détourne ɗum mbi min objectif am wonani ɗum ɗo objectif am wiide ko Mauritanie gaari mbaɗi hande sukaɓe Mauritanie gaari mbaɗi leydi ndi hawre finalement wonti ɗon probléme uji yimɓe bindi article e makko mbimi ko gujjo o ari pour wallude yimɓe o wujji projet wonti ɗon haallaji joni o windiri kam message o mo wiya est ce que ko min haali mbi min komi animatrice komi journaliste mbiɗa jogui web tv ne wiya ADN so mbiɗa winno windudema article mi windat mi signino hen indam wona jikkam yaade mbaɗa haala ma e yimɓe woɓɓe nde woni projet o ɗumin kono ha joni projet o wona ma yaani inchallah ko hen min goni j' espére kam ko mamin mbawi relance de mouvement o somi jumani le hono projet baɗo no meeɗi waɗede ɗo toon to legal Lixarto mi anda mi tinani ɗum hol golle tengtuɗe mode fedde nde walla mouvement o liggi ha jibinande leydi ndi wawa teskade ɗum nde tawno hande min mbawi rokkude ɗo tawi kadi ko woni yeruji woni pelle tawi kadi ko daraniɗe hakkade ko nande e marmide du partage mo Kaali Diallo ardi e wondude tawi kadi ko fedde ama mo ummu o kan ardi ɓen kala so innama hañumɓe ene gandi tawi kadi golle muɗum e terɗe muɗum ko noon an kam projet ma walla ONG ma andano koko adi tawi kadi koɗen jokkodir min kam meeɗanande haala makko ni eyyi koko c'est normal par ce que min mbaɗi ɗum min puɗɗi wadde ɗum ko fin 2016 début 2017 kadi kañum wona association ko projet goto tan wonno wonde créde agence taxi créde taxi ji rewɓe liggono taxi ji rewɓe gère taxi ji wona wadde association pour liggono hono amamen ni hono marmide du partage saka min mbaɗa ɗum e nder leydi kadi min wona e nder leydi ndi gonnom ko caggal leydi kono hay sin koye caggal leydi gonnomi mbeɗa yinno daranade ndiɗo leydi ko ɗum no intention am wonno ɗum noon holko jeccini tawi kadi ko eɓɓande nde ha wasi yarude yeeso ha wasi yarude yeeso jimi famille ma ni ko Touba garɗo fi serdi amen ɗon gandata minen hakkudam e yimɓe e yimɓe mi liggontonoɓe wona ummo kane haali diallo min baddani kono o ari ko debbo baddo application taxi sécurité ko on ari o mélange o waɗi feere ha goto men fof anci projet o kanko pour wawde ara o ɓamta projet o
est ce que a faami non mi faami jawten joni e toɓɓere meɗen tataɓire toɓɓere meɗen tataɓire kono dental étudiant ji amori ataynaɓe wonɓe toon to caggal leydi to dundu Europe to dowlaji tentuɗi Amérique toon to Asie ha toon tawi kadi koto funnangue badiɗo holko woni fandare moɗon e tahgol ngal ɗo tawi kadi ko dental donc Colasur ko wona Colasur dental étudiant ji Mauritanie naɓe wonɓe to caggal leydi réseau diaspora o d' accord donc réseau diaspora rim wiyete réseau darni woni président réseau o wiyete ko Abdoulaye Sidiki Ba ko babaɓe naajo mi woni co-présidente ko minen ɗiɗɓe gérata réseau o donc objectif réseau ko wallude waɗi ko 2 objectifs hen objectif ko wallude étudiant ji murtanaɓe yiɗɓe yaade France aɗa ɗo en probléme aji ɗi ko holɗum so étudiant jiiɗi yaade heewɓe ne jogii difficulté ji par exemple so jiiɗi wadde attestation d' hébergement pour yaade to ngoni ene donki to ngoni walla joomum par exemple so yiiɗi par ce que saɗa waɗa inscription ma pour ambassade de France walla campus France joomum wiyama ma jogoɗa hedde 610 € e nder compte ma chaque lewru aɗan ɗum ɗon joni ɓi basɗo joni ko probléme mum donc ɗiɗon probléme uji tagui amin wiide hannde min balla ɓeɗon pour wawde arde France pour wawde soɓe gari toon kadi min balla ɓe kadi holto ɓe dañi toɓe koodi min balla kadi au niveau de la préfecture e o volet goɗɗo noon ko wallude minen min jogui étudiant murtanaɓe wona wonɓe France tan wonɓe France wonɓe Dakar wonɓe toye gayna jangde jiiɗa hodde wuuro mumen kono so kooti gara ɗo hen taw ɗo ene chômage ne heewi déjà ne waɗi murtanaɓe hewɓe nan ɗo gayna jangde mum donki dañde jangde min mbi wadde so tawi jomum so hooti dañta liggade wadde yo jomum yo crée ligguey mum donc minen min ballat ɗum ko jomum min forme ɗum pour wawa windude projet pour créer liggey mum min balla ɗum kadi yiilade kalis ɗum ɗon joni woni rôle réseau amen mais wonko puɗɗiɗon firtude guila nde cosɗon tawi kadi ko ngal ɗo diɗɗal tawi tan wona hawrude e dinguiral Facebook e Twitter oɗon kaala cariɗo non minen wona rôle amen wona tan jooɗade Facebook walla Twitter amin kala eyiangal mbim ko beele eyyi minen réseau mi pamirta ɓooyan ko créa activité tamin fuɗɗoto ko novembre 2017 oɗo komin mbaɗi guila min créé réseau min yilto joni ko partenariat ji min contacti campus France min contacti ambassade France amin jogui partenaire uji goɗɗi ne wiye ADIF africaine diaspora ko réseau goɗɗo ɓen kadi balla amen finance amin jogui goni réseau goɗɗo kadi wiyede UPJ union panafricaine de la jeunesse ɓeɗo foof ne balla amen amin goni réseau goɗɗo wiyete ko forim ɓeɗo foof balla amen pour oɗo année oɗo concentration amen ko yiilade partenaire uji financier des incubateurs financiers pour wawde wallude amen c'est par exemple so murtannaɓe jiiɗi par exemple créer des projets yimɓe mbawa allen hokkude amen kalis walla formude ɗumen pour wawa ruttade kono ɗo en inchallah septembre 2018 ko nden activité ji amen puɗɗoto wawde accueilde étudiant ji ɗi on kolliti ko onon goni tawi kadi ko webtinoɓe hono gollodiral hakkude tawi kadi ko étudiant ji ɗi e wondude tawi kadi koye laamuji ɗi ɗum woni laamu leydi Mauritanie e wondude tawi kadi koye laamu leydi France beele laamuji ɗi kala keftini tawi kadi ko fedde moɗon nde walla ha joni ɓe keftinani c'est une bonne question parce que guila garmi comme no mbimami ni gonɗon ko yiilade partenaire uji à niveau international kono aɗa andi sa reyani partenaire laam so wondade ma yimɓe fof ɗe gandi laam so wondade ma nder leydi ndi hayno ko yahara e o guila garmi noon ɗo en joni mbiɗa foti wadde ɗum ɗo présentation projet amen le 17 musée national kono min reporte ɗum par ce que min jogui événement goɗɗo ndeket même jour ɗo min reporte ɗum ha samedi garo woni le 19 min cuwa dañde ɗum ɗe date exact objectif wadde présentation ko invite yimɓe laamu yo gar so yimɓe laamu so gari min mbaɗa présentation réseau min mbiya voilà minen réseau amin exi min jiiɗi ko liggidade mum min jiiɗi ko ballodiren ha goto amen foof wawa wallude ɓiɓɓe leydi mum hande dental moɗon ngal arendini ko ɓiɓɓe leydi ndi kala janggoɓe toon tawi kadi ko toon to duundo Europe ina keeɓi toon ina jooɗi walla hay tawi kadi ko ɓiɓɓe leydi ndi janggannoɓe tawi koye duunde Afrique janggoɓe ɗo tawi kadi ko nder leydi ndi ina jogui seedan fabuji muɗumen ndi pini kala ina lemo liggoye ina jeeya e dental ngal walla ɓen ko joñaɓe minen hay goto min paltaki kala murtannajo étudiant mourtanien walla étudiant gayno jangde so tawi woni ko France tawi ko woni ko Dakar so tawi ko woni hay goto min paltaki tout le monde est le bienvenu dans le réseau donc voilà hay goto min paltaki kala jiɗɗo wonɓe ɗo en woni wonɓe ɗo woni wonɓe Dakar woni wonɓe Asie foof ko Europe e Amérique e Asie foof min ndendin goto foof min jiiɗi min ndenda pour wawa wadde golle pewɗe
dental moɗon ngal beele won eɓɓade ɗum woni projet ji jogiiɗon tawi kadi yo pewtude so banggue jangde nde tawno enen kala eɗen gandi jangde nde ene ɗeɓi tawi kadi ko ngakkude walla yarude yesso no hannirani saabi kadi ko ha jiimbirɗon walla ha jokkodirɗon onon kala ko banggal jangde eyyi amin jogui projet pour par exemple so étudiant ɗi so gaari e nder ville momin goni foof ne waɗi emin mbaɗa hen référent min mbaɗi neɗɗo garo accueillom des fois min mbawi propose ɗum so tawi jomum ne jogui difficulté ji pour e langue tubankore walla tawi difficulté e matière mo waɗato taw ne waɗi neɗɗo murtannaji taw gayni jangde ne wawi wallude ɗum amin jogui projet goɗɗo kadi artuɗo e yimɓe diaspora kala garɗo en vacance min organise ɗo en cours uji de soutien pour wawde wallude jomum pour wawde waɗan ɗum cours uji so woni français so woni arabe so woni maths so woni ɗum ɗo pour wawde wallude jomum donc min goni volet éducation et entrepreneuriat donc c'est les deux volets qui sont dans le réseau kono noon somi faami elle tawi kadi ko projet moon walla tawi kadi ko dental moɗon ngal ɓurɗon tawi tan kadi ko heerorade golle moɗon ɗe ko toon to leydi France on e tawi ko e windanɗe ɗe walla e kayiɗo e présentation oɗon mbaɗi hen Amérique oɗon mbaɗi hen Asie tawi oɗon mbaɗi hen kadi toɓɓe tati foti koye nokkuji goɗɗi kono noon ɗo joni ko kalata ko golle moɗon dilli toon tan ko toon to leydi France on dillani e banggueji goɗɗi eyyi c'est normal par ce que aɗa andi saɗa fuɗɗo hunde saɗa fuɗɗo hunde a wawa wiide tan aɗa élargis ɗum e leydi goɗɗi ɗi taw an to puɗɗoɗa ɗo taw soit ɓendude taw est ce que a faami minen foof fedde tosɓe no wiyatno sosɓe association minen foof min goni ko France pour l' instant min goni ko France kono holko min mbaɗi min contacti yimɓe wonɓe Canada min contacti yimɓe wonɓe Londres min contacti pour par exemple jogade cellule e pays foof min jogo hen cellule so étudiant par exemple ari yeehi Londres taw min jogui neɗɗo goto ne wawi jaɓɓade ɗum toon est ce que a faami donc hay pour l' instant min concentre oɗo année kam année fof min jiiɗi ko concentrade e pays goto ha ɗon feewa so ɗon feewi min puɗɗo noon yaade e leƴƴi goɗɗi ɗi e leyɗeji goɗɗi ɗi ɗum noon en pelata tawi kadi ko kodoye meɗen o hande nde tawno ko jangde makko tawi kadi ko fuddiri jangde makko ko toon to leydi France o hollitu wi toon guila kombo yar e duuɓi jeegom omo tinnini so banggue ɗemgal to jawten joni e toɓɓere meɗen naybire toɓɓere meɗen naybire fewti koye dental pelle dental fedde tawi kadi ko étudiant ji Afrique naaɓe joni janggannoɓe toon to leydi France toon to Normandie jeenoɗa koye mabɓe on Nafi Kane walla Sarafina jeenoɗa koye terɗe tawi kadi ko sosnoɓe fedde dental tawi kadi ko étudiant ji Afrique naaɓe janggannoɓe toon tawi kadi koto Normandie to leydi France holko wonno fandare moɗon tawi kadi ko sosde ndeɗo fedde o hooli hitande coston tawi kadi ko fedde nde donc min coosi fedde nde ko 2009 nde min coosi fedde nde min gonno ko 15 pays africain minen gonno min jooɗo min bisiko min goto wonno hen debbo heddiɓe fof ko worɓe gonno joni noon kamɓe min denti min mbi min gara min balla étudiant ji Afrique o kala garoɓe Normandie min mbawa wallude ɗum ko même chose réseau amen o ko presque même chose min mbawa wallude ɗum e nder démarche uji mum min mbawi accayde ɗum orientude ɗum e informude ɗum ewa joni min ɓe décide wadde kam ɗum ɗo 2009 min mbaɗano min mbaɗanno ko présidence uji tournante c'est à dire o hande wona président janggo nder 2011 noon min pelliti noon windidde statut ji min dépose ɗum préfecture ɓe mbaɗi kam noon nden présidente min wonno présidente collectif o noon regroupe ko association ngaji de 15 pays d' Afrique mi wonno Sénégal naaɓe mi wonno Guinéen ji mi wonno Congolais Togolais ji voilà min mbaɗanno kadi journée culturelle goto amen foof ara adda comci mum goto amen foof adda ñamele mum voilà ñalɗi pine coñce beele fedde nde ina lutti ha e ñalawma hande mo gonɗen walla fedde nde ne lutti ha joni min natti minen sosnoɓe ɗum ɓe min natti wonde hen min jeehi hankkadi min mawni joni woɓɓe kadi gaari min continue wadde sosde min continue wadde golle min mbaɗanno ɗon nde ko addande on joganode caɗele toon to leydi France hono onon étudiant ji Afrique o naaɓe janggannoɓe toon ko ɗum addanno on sosde ndeɗo fedde eyyi min jogino caɗele préfecture par ce que nden so étudiant ari minen joni min garno deeɓi nde min ngalano kalis komin déposé carte ji amen séjour préfecture min ngalano balluɗe amen minen joni ɗo e nder fedde nde emin jogino min gonno nder fedde gonde luɓanno amen kalis so luuɓini amen
kalis min mbaɗa nder association donc kala étudiant jahawnoɗo préfecture min guitta kalis o min mbaɗɗum e nder compte mum donc kanto waɗa kalis o kanto waɗi kalis joni yaha préfecture yiiye kalis o so préfecture yii gasni min gara kadi min guitta min mbaɗa ɗum e ɗum ɗon bon mi alano droit haalde ɗum mi ko ɗum ɗon kam min balli kam étudiant ji heew e solidarité kadi so étudiant jomum des fois ala ko ñaami walla joni fois ni tampini ɗum min guitta hay sinno ko somme goto tokoso tan min ballir ɗum min cooda ɗum ko ñaami waw pour waw kam wallitirade étudiant ji mum ardinomo hono fedde nde a holliti holko ittuma tawi kadi ko e jonde Allah gardimo waɗi kam iwdi par ce que ko 3 ans tan ponnomi wonde ɗon manda am gasi tan 2 ans ɗi ko 2 ans astafurlah manda am gasi gummimi ɗon ko 2013 2011 ha 2013 gummimi e présidence fedde nde ha joni min hen kono on mum woni des membres d'honneur kono yiddi wonɓe gari ɓamti fedde nde nafi kan hono ardade dental pongal ni tawi kadi ko dendingal hono o leƴƴi walla leyɗele Afrique naaɓe moɓe piine muɗumen jiida ciwɗum ina weewi weeɗani weeɓani no fewi surtout kadi ardade worɓe aɗa andi worɓe ɓe ko ɓuuri hen hewde ko match uji jaɓata debbo ardo ɗumen min goto wonno hen debbo no pamir min wonno présidente association étudiant mauritanien donc no wonno président association ngaji foof ko min wonno hen debbo ko min ardinoɓe weeɓani no fewi sa ala hen caractère walla sa wawani hollude an il faut que respecte ɗa hay sinno ka woni debbo il faut respecte ɗa weeɓani kono heureusement min pouram komi neɗɗo ganduɗo kam foof ne andi min mbiɗa jogui hooram respect kadi mbiɗa exige neɗɗo yo respecte kam ko an tan Mauritanie goto gonnoɗo hen en fait association waɗata ko association ngaji kewɗi goni collectif o donc min wonno présidente association mauritanien donc ɓe guitti kam ɓe mbaɗi kam président association Colasure kono Mauritanaɓe hewɓe ne gonno hen kono ko ɓe ƴettanno ko président ji ɓen ardotno ɗum ɗo réseau amen o nafi kan jewten joni toɓɓere meɗen wonde ɗum woni tawi kadi ko fedde ma monde cosnoɗa ɗum ko an sosiri ɗum an sosan ɗum hoorema ɗum woni ACRA wonti tawi kadi ko PAS ɗum noon nafi kan ko diɗen gara tawi kadi koye ɗeɗo pelle ɗiɗimoɗe cosnoɗa nafi kan an kam balɗe ɗiɗi tati kala ko sosat fedde holko saabi ɗum wona balɗe ɗiɗi e tati fof mi sosat fedde aɗa andi fedde Colasure nde ko nde gonnomi étudiante nden ko association étudiante tan wonno nde min ko sukaɓe gonno min coosi fedde nde joni ko Colasure gasi mi fayi e rang mawɗo woni association mi gayni taw mi gayni liggade Paris gartumi Rouen jimmi noon wallude autorité ji français e combat mabɓe contre radicalisation violente ko ɗum wonno kam sosde nde ɗon fedde te wona min goto sosno ɗum min mboɗo jeeya ardiɓe kono komin tato nayo début min gonno e sosde fedde nde ɗum noon joni ACRA holko woni tawi kadi fedde ACRA holko woni darde muɗum e tawno ko abréviation woni ɗo donc ACRA ko association de lutte contre la radicalisation et le décrochage scolaire min wonno hen présidente min wonno président 2015 min créé ɗum ha 2017 joni noon 2017 démission mi noon mi démissionne ɓe mbaɗi kam directrice de projet mi change kadi inde nde wonti pas prévention action solidaire par ce que inde ACRA nde radicalisation huɓinanno jeune uji woni hen hewɓe arde liggidade amen joni noon objectif association amen ko prévention de la radicalisation ko yaadi par exemple e sensibiliser yimɓe ɓe e wonde e radicalisation holko woni andinde yimɓe ɓe homtugol sukaɓe jaaha mbattade jannguyi ko ɗum ko kaɓanno ɗon eyyi ko ɗum ɗon min woni ɗum ɗo amen ɗum ɗo wonno e objectif amen ko yaadi sensibiliser sukaɓe wonde woto jawade radicalisation amin kamin e objectif amen ko ɗum ɗon wonno yaade école aji kadi ene kaala haala radicalisation ne sensibilise e famille aji ɗi kadi min mbaɗano des groupes de parole donc famille aji par exemple ne jogui question ngaji sur radicalisation min ndendinanno ɗum lewru foof ɓe jooɗo ɓe kaala ko fof haala probléme mo jogdi e sukaɓe mum donc ɗum ɗo wonno objectif amen joni min remarque noon so kala min mbaɗi conférence sukaɓe ɓe kewani arde ko mawɓe tan garanno min mbi wadde nde yimɓe par exemple terroriste uji kamɓe seɓe pooɗa yimɓe koye film uji ɓe mbaɗirat ɗum ko internet ɓe ndewata minen min mbaɗa même chose wadde min créé film pour wawde attirde yimɓe so min mbi yimɓeɓe joni film nde ne gaare jeeɓe saabi jomum nde gaari ko nden woni projection débat mi waddi joni woni min créé film goto oɗo wiyete ko Léo donc haala ko histoire neɗɗo goto tan mo jangganno no fewi mo wonno e lawol moƴƴo finalement o yaaha o rencontre neɗɗo goto
on noon ko recruteur ko jihadiste o fotte on noon de fotte on détourne cerveau makko wiyamo voilà ɓe jiiɗama ɓe ni haw finalement haw wonta radicalisé e projection oɗo noon ko ɗum oɗo projection ɗum permettre amen minen wawde approche won hen sukaɓe pour wawde faire passer le message beele holko wayli hen e ñalawma hannde walla haydara ala ko wayli hen min mbawa wiide haydara ala ko wayli hen aɗa jooɗiɗo hannde minen min gonani déradicalisation min mbawa wiide par exemple min jaaha yimɓe ɓe min jeeyata hunde koko woɗani min penata a faami so tawi par exemple e jeewɓe film amen o posi won hen question ngaji somin balli ɗum par exemple wasde yaade e goɗɗon lawol fitti déjà ko minen ko pour amen ko fierté a faami min jahata ɗum jooɗo min mbiya golle min mbaɗat ɗe tan ma haad terrorisme somin mbi noon ko fenade par ce que kono hay mbaɗa seeɗa ɓuuri wasde wadde minen ko noon on ɗum woni philosophie amen Sarafina walla nafi tan pelle mode cosata hannde cosa ɗum suba nde cosa ɗum tawi kadi ko kikiɗe beele lawmu leydi France meeɗin tawi kadi heftinde pelle ɗe pelle ɗe fof ko keftinade ko pelle ɗiɗi cosmi toon woni ko Accra woni no wiyatno Colazur nde gonnomi étudiante nde e woni Accra wona nde piñmi fof mbiɗa sosa pelle neɗɗo baaɗo noon fof mbiyat ɗum ko kaldi yiiloro mbiyat ɗum ko opportuniste wona noon mbami ma golle ɗeɗo gasin paame golle goɗɗe a faami ɗeɗon ndi fof laamu ne hefti ɗum Colazur nde min créé ɗum nde ko minen tagui hannde chaque année guila 2009 ha 2017 eɓe organise ko wiyete semaine multiculturel événement oɗon université joni ƴettiti oɗon événement tellement événement oɗon e moƴƴi emin coosi kadi ko wiyete Noël au campus par ce que no wonno étudiant ji nen toon so Noël ari ngala parent ji mo keddida ngala mo ɗumini donc min organise fête soirée e nder campus o pour ɓeɗon mbawa arde ɗon ɗum ɗo foof ko hunde gandanɗa moƴƴude kadi guila 2009 ha 2017 ɗum ɗo ne woodi so tawi komin mbaɗatno ko fewani wodatan fedde kadi mamin créé oɗo Accra o nomin créé fedde nde ko ɓaleɓe ɓurno hewde nder association so min jeehi joni partenaire uji bayiru mbiyata ɓe ko association communautaire ɓe kewani kono guila ɓe jii gollamen ne peewi min puɗɗima wadde min keɓani hay mbuuri min keɓano amin continue wadde sino ko kalis tan accirno amen hen kamɓe ko ɗum ɓe mbanno e koye mabɓe ɓeɗo ma natti existude par ce que ko kalis tan ɓe jiiloto kono min kolliɗo hay so min keɓani kalis komin liggotoɓe ko kamɓe mbatti noddude amen mbiya men gaare liggoɗon amen ɓe gandi minen nous on était motivé par de bonnes intentions voilà ɗum noon kadi aɗa jeeyno toon e dental pelle tawi kadi ko pelle windereyankoje tawi kadi ko iwdi muɗumen ko arane ɗum waɗi hono ɗanniyankoɓe tawi kadi ko wonɓe toon ngal ɗum dental kadi holko wonno fandare mum e darde muɗum d' accord donc ɗum ɗo fedde wonde nde on kadi ko réseau wiyete ko FORIM donc c'est le forum de solidarité internationale issu des migrations oɗon golle ɗum ɗo makko objectif mabɓe ko wallude kala yimɓe wonɓe nder leydi to wona murtanaɓe tan woni africain ji woni asiatique uji wonɓe nder leydi France ɗum woni arane en kala gar aran gonɗo nder leydi France sene yiiɗi par exemple wallude leydi mum ɓe dokkuma kalis ɓe mbawa wallude ɓe dokkuma kalis dokkuma ha chaque année fof mbaɗa concours goto wiyete ko Prawsim ɓe dokkuma ha 15 000 euros aɗa wawi noon hebde plus sa yiiɗi wadde projet ɗum woni noon mbinnomi projet pour taxi woman o ko hen jinnomi par exemple wadde déposé projet pour wawde wallude wadde projet ɗo hen ko ɗum woni objectif mabɓe kadi aɓe formuma kadi aɓe formuma aɓe sensibilisma donc ɗum ɗon noon mi créan ɗum taw komi créa kono noon ko gollam e ballam waɗi kam nommé toon administratif ça veut dire mbiɗa woni e nder conseil d' administration ɓe jeeya yimɓe décidoɓe e yettoɓe peeje ɗe voilà wadde min mbawi wiide ñalawma hannde o nafi kan walla Sarafina ko suka debbo dillo tan e pelle mi andira ko ɗum ɗon de min komi neɗɗo gandanɗa mi yiiɗa jooɗade wona neɗɗo gandanɗa mo yiiɗa jooɗade koye dillo e pelle eyyi dillo e pelle kaɓanteɗo a faami kaɓanteɗo kono mi haɓa mi saraki noon aɗa andi wona neɗɗo tan fiɗotan kadi ɗo jinno kaalirta hen kada jogui gay koyngal aɗa jogui to junno komi neɗɗo gandanɗa kala to gandanɗa mbaɗa wawi wallude kala to gandanɗa mbaɗa wawi apportude hunde mi waɗat hen hay sino janggo e janggo neɗɗo goto ari wi kam ɗum ɗo de moƴƴi somi andi mbaɗa heftini ɗum mi yahata mbiɗa darno hen mi darno hen no poti darnade ɗum ni a faami kono wona tan neɗɗo tan fina tan mbaɗa fina tan mbaɗa naata e pelle gandanɗa taw anda ko jahata anda to jahami anda to fayi wona ɗum woni objectif am comme neɗɗo gandanɗa jiɗɗo daranade leydi jiɗɗo wadde hunde jiɗɗo wallude yimɓe ko ɗum ɗon tan woni objectif am hen
nafi kana haaɗani ɗon tan e wiya hay banggue tawi kadi ko jeyndiyankagal walla jirwingol jewte aɗa jirwinanno to yewtere tawi koye africa diaspora news ɗum noon beele ko radio walla ko télévision walla ko radio internet. D'accord. Donc Africa Diaspora News, c'est une télévision, une web TV panafricaine. Donc ko télé nder internet. Joni ko créé ɗum o wiyete ko Cheikha Gueye kanko créé ɗum, kanko créé noon radio goɗɗo no wiye RMI Info. O yalti ono radio noon o créé ɗum ɗo no. Min no émission mo mbaɗatno wiyete ko Esprit Eben objectif mum ko wallude par exemple minen pour min ne waɗi rewɓe africain ji heewɓe ne mbaɗa golle kono golle ɗe jiyaaki par exemple ko gonɗa e waɗde ɗo ko ara invité ame mbeɗa haala aɗa valorise ame aɗa valorise liggey mo mbaɗami o aɗa hollira yimɓe ɓe min holko mbaɗanmi ko e min ko même oɗon émission mbaɗami ko reportage e woni hen rewɓe taw ne mbaɗa ko feewi e nder France ko jibi ne wawi wonde taw ko jimnan leydi ne wawi wonde taw wona jimnan leydi min mbaɗa golle pewɗe kono malheureusement ngala chance invité par exemple TF1 walla M6 minen min ballo ɗum kam min mbaɗan ɗum web TV min kollir golle mum mbaɗata min mbaɗata ɗe pour wawde valorise liggey mum. wadde min mbawi wiide joni no Nafi Ousmane Kane walla Sara Kane min mbawi ɗum ko Rokhaya Diallo ɗiɗaɓ. Ah, j'espère même dépasser Rokhaya Diallo. Non mais c'est une fierté, comme c'est une fierté parce que Rokhaya Diallo ko neɗɗo mo jinmi no feewi kono ko opéra ɓurmi yidde donc somi dañi wonde opéra kadi ɗe moƴƴi mais kam voilà kala neɗɗo gandanɗa Rokhaya Diallo ko jiɗɗo darnade leydi mum minne kadi komi jiɗɗo darnade leydi komi jiɗɗo darnade Afrique komi jiɗɗo darnade rewɓe africain ji komi jiɗɗo valorise deɓe donc kala ko mbawmi wadde kene wawi darnade leydam kene wawi valorise surtout rewɓe ko mbaɗata golle rewɓe mbaɗata ɗum ɗon kadi mi waɗat ɗum. Nder yewtere juɓɓinannoɗa toon nde juɓɓinannoɗa ɗum koye ɗemgal ma neni walla koye ɗemgal Moliére juɓɓinannoɗa ɗum? Ala wona e ɗemgal am nenigal nda mbaɗa noon ɗum koye français ndax ɗemgal nenigal weeɓani haalde no feewi. Kono noon goto tawi kadi ko bindande ɓe kolliti aɗa haala demɗe kewɗe hol demɗe kalata? non kalannomi ko français. ala mbiya aɗa haala plusieurs langues e goto e bindande ɗe mbaɗɗo biographie ma holliti aɗa haala ɗemɗe kewɗe. ɓen kalannomi tan ko pulaar kalami ko wolof safrode seeɗa e français anglais seeɗa kono wona ɗum ɗon ko ɗum ɗon tan kalami en fait wona mi haalani ɗemɗe goɗɗe. émission ne jokki ha joni walla han kadi on ha joni émission ne jokki ha joni émission ne jokki inchallah émission objectif am ko émission wattude wadde ɗum ɗo e Mauritanie wawde wona e rewɓe Mauritanie tan interview am ko rewɓe africain ji foof kono somi fetti arde jooɗade ɗo inchallah émission ma continue e nder leydi ndi. ɗum noon joni hol projet ji modi ganniɗa tawi kadi ko yuɓɓinde goɗɗi e nder leydi Mauritanie gaga taxi women aw holliti hayso ko taxi women joni ko fuɗɗi ñifde ina wawi tawi kadi ko kuɓɓitoya ɗum ala eɓɓale goɗɗe. taxi woman ko huɓɓito inchallah ɗum kam ala probléme mbeɗa jogui kadi projet ji goɗɗi inchallah pour nder leydi ndi projet wallude rewɓe nder leydi ndi ndax rewɓe leydi ni nde ɓe mbayni won hen mi wiyata kam kamɓe fof no mbayni ni muusimi no feewi ndax min pouram debbo fotani dépendude gorko guila garmi ɗo hen vendredi fof ko mariage vendredi fof ko tour o natti vendredi samedi dimanche voilà samedi et dimanche fof ko mariage walla ko tour min jimmi ko kala debbo so woni Mauritanie so woni africain so woni européen debbo ne foti darnade hoore mum ene foti joganade hoore mum ene foti wawande hoore mum ɓe fotani dépendude gorko par ce que expérience holli yimɓeɓe foti fertude guite mum ne ganda ko gorko sabbade gorko way kono sabbade leydi ndi a faami ko yaware kadi addata kala gorko kala debbo dépendide gorko yaware addata ɗum waɗi kala sa joguimi golle ma sa joguimi gandal ma gorko wawa yawadema so ari wonno tawirtuma ko noon woppirtuma so ari tawima lewru foof aɗa yaaɗa sakka junggo walla objectif ma ko sodde hannde mi sooda wutti Mali walla mbiɗa hollira mbiɗa yooɗi walla mbiɗa yaaha mariage walla mbiɗa yaaha tour ɗum ɗon noon garmi ko wiide rewɓe leydi ndi yo yimɓe fof min gara min ligguido yo surtout yooɓe janggu yooɓe tinne koye mabɓe donc mbiɗa jogui projet ji goɗɗi ha heewi jimmi ko minen fof min ballodir mi arani noon pour wiide mbeɗemi ɗo mbeɗa change mode de vie moon jimmi ko yimɓe fof ballodir ko ɗon garam miji beele ko kalɗa ko wonande tawi kadi ko rewɓe leydi Mauritanie naɓɓe kewal muɗum mba yidde yanguiji e tuuruji ni ɓe gonda e men ko ɗo miiji ɓe mbiyata gonda koye haalde mayka ɓe mbawi wiide gonmi koye haalde mayka ɗum ɓe jogui droit wiide noon a faami kono soɓe jooɗi ɓe miitima ɓe gandu koɓe tarduɓe soɓe jalti ndiɗo leydi ɓe jeehi tan e leydi goɗɗi ɗi
mi haalani tan Sénégal somi jeehi tan Niger e Maroc maɓe gandu Mali maɓe jii rewɓe dariɓe so nawi noon ko ɓe jiiɗi ko ɗanade ɓe jiiɗi ko yaade mariage ɓe jiiɗi ko yaade tour jiɗɗo ɗum noon ne wawi continude ko woni ko kono heddiɓe no yiɓɓe change ude ɓe mbimi mbaɗen ɗo min jiiɗi ko liggidade nafi kan walla sarafina adduma ɗo koɗo saaha ko yimnude tawi kadi ko rewɓe Mauritanie naɓe wiidema rewɓe Mauritanie naɓe ko ɗaniɓe ko tarduɓe mi wiyani rewɓe Mauritanie naɓe foof ko ɗaniɓe ko tarduɓe de yo leer ɓe arani ɗo kadi yennude ɓe mi wiyani noon mbimami ko woni hen mbimami ko woni hen ça veut dire certaines je dis bien certaines pour wasa wiide rewɓe Mauritanie gandi ko yennude ɗumen ene waɗi rewɓe Mauritanie hewɓe dariɓe ɗo ene leer nde leydi ndi waaɓe no Oumou Kane en ni ammam ne waaɓe no Mariame Kane en ni Hadina Rimtik golle pewɗe ene mbaɗa ɗo en nder leydi kono wona ɓeeɗo ndiɗo tan goni rewɓe Mauritanie non ne ɓen keewi rewɓe Mauritanie waɗo mi waɗi Kadiat Malick Diallo ne waɗi Fatmata c'est à dire ko référence uji ko ɓeɗon foof ko référence uji min pouram joni ɓeɗon goni référence am min somi yii debbo ne dari puusan kam yomi daro mi arani wiide mi yennude rewɓe Mauritanie par ce que rewɓe Mauritanie hewɓe ne mbaɗa ɗo ko feewi woto rendinami rewɓe Mauritanie ɗum o rendinami rewɓe Mauritanie yo leer mo jimi wiide ko woni hen kam nen ɗo mbiɗa so ko yiɗɓe ɗanade woni hen soɓe jeehi Niger soɓe jeehi Mali soɓe jeehi mbima ko woni hen ɓe wi joni ko an ke ban haala woni hen woni hen ko yiɗɓe yaade turuji e yangueji woni hen jiɗi yaade turuji e yangueji ɗum ko woni hen ko ɗum mbi woni hen yiiɗi yaade turuji e yangueji woni hen noon ko dariɓe leydi ndi kono yimɓe kalmi ɓe e woɓɓe ko dariɓe leydi darniɓe leydi ndi ko dariɓe dépendani hay goto ko ɓeɗo rewɓe noon hande foti wonde référence uji amen minen sukaɓeɓe Kadiat Malick Diallo en maître Fatimata Mbaye en Aminata El Minti Mokhtar en Mariamita Derwiche en ɓeɗo fof ko rewɓe hande e nder leydi ndi dariɓe mo ɗanaki ɓeɗo goni référence uji amen jiɗɗa joni siftorde tan ko mabɓe liggottoɗa so banggue droit de l'homme heddiɓe ko ene waɗi yimɓe hen ɓe joni walla ko wonɓe nder cuuɗi ɓe kala ene waɗi goboɓe ene waɗi hande min sa yi émission ngaji am ɗi objectif émission ngaji mo jimmi wadde ɗo ɗi wona yaade ne valoriser yimɓe andaɓe ha paari ɓe ko valoriser ko au contraire yimɓe mo gandaka ɓe par ce que andaɓe woni hen yimɓe ni ene ganda taw hay batte mbaɗata ne waɗi hen yimɓe woni nder galleji mumen ene gooba a faami ene gooba ñammina ɓesgu mumen ñammina worɓe mumen ɓeɗon joni jimi arde hande mi valorise ene waɗi rewɓe woɓɓe aussi darniɓe ni mbaɗi coopérative mi nani haala mabɓe ɓen jimi yaade mi yaltina e niɓɓere mi holliri yimɓeɓe golle mi pewnata ɓe wona andaɓe ha paari ɓe nafi kan koye tataɓal jamma he ummiɗa toon tawi kadi koto ñame wuuro lamorgo leydi Niger holko wonno tawi kadi ko koyɗe ma toon to leydi Niger nde tawno ɗeɗo balɗe ɗi walla balɗe tawi ko toon to gonnoɗa koye tataɓal jamma he garɗa kono ɗum kala hadanima arde waddudema yewtere d' accord ɓeyi ko gonko hande suba gartumi 2 heures du matin comme janoɗo forum goto wiyete ko forum de la jeunesse internationale pour la paix et la sécurité et contre l'immigration irrégulière donc forum o organise ɗum ko wiyete ko association goto wiyete ko UPG Union panafricaine de la jeunesse avec ɗo partenariat président Niger kañum walli e Mamadou Youssouf kañum wallitiɓe e ndeɗen golle ne waɗi OIG golli kadi walludeɓe woni ONU walliɓe UNICEF walliɓe ɓeɗon objectif mabɓe kadi ko rendinde yimɓe africain ji fof jeunesse africaine pour wawde liggidade e haalde won hen question ngaji haalde haɓede won hen question ngaji comme insécurité hande touchoɓe Afrique comme ɗum ɗo no wiyatno comme explosion démographique hay sinno ummi ko caggal leydi ko ɗeɗon question ngaji hande kadi ko wawde par exemple appliquede pour ɗum ɗo résolution ONU woni 2250 qui parle de la paix la sécurité l'immigration irrégulière yaade caggal leydi taw voilà ɗum ɗon foof en fait ɗeɗon ɗum ɗo min jaano pendant 2 jours haalde ɗeɗon gueɗe goto amen fof kadi so hooti nder wuuro mum wawa kadi appliquede ɗiɗon ɗum ɗoji kamɓe noon goto men fof ne jogui association goto wiyete ko CNJ conseil national de la jeunesse pays ɗi fof ma won 5 pays 20 pays africain ji ene jogui ɗum ha hedde Mauritanie ala oɗon taw oɗon association a faami ten oɗon association normalement Mauritanie foti jogade ɗum par ce que ko décret goto wonno e ɗum ɗo charte de l'union africaine donc so tawi enen président men signini ɗum ɗon o foti wallidde kala jeunesse pour wawde wadde association e nder leydi ndi donc objectif am ko rendinde kadi jeunesse enen foof minen jeunesse Mauritanie pour wawde wadde association par ce que so ɓeyto mo gari mbaɗi pewni ha fewi fit ko enen aussi eɗen mbawi wadde ɗum pewnen ha fewa donc ɗum wonno jalɗa tan ko inde leydi Mauritanie walla ko inde ONG goɗɗo walla fedde wonno jaami nala jaami ko inde leydi Mauritanie jaami ko en tant que Mauritanienne de la diaspora
anani mi haali toon haala réseau amen dala pour l' instant komi diaspora ɓaadni soir toon artuɗo en définitivement donc mi diaspora kono jaami ko inde leydi Mauritanie voilà ɗum nawno kam toon kono noon ɗum noon a wi on mbayno tawi kadi ko haalde toon haalaluji keeɗi hol wasiyaji joguiɗa a fewde tawi kadi ko e yontandema min kalno ko haalde am ɗum ɗoji kewɗi mais min kalno surtout min pouram probléme uji min kalano ɗon ɗi foof ko haala insécurité haala extrémisme haala explosion démographique haalaji kewɗi haala probléme intergénérationnel minen fof mbimi ko addata ɗum ko chômage enen hannde défi men enen jeunesse africaine ɗum ɗo mi souci men enen hannde jeunesse africaine ko chômage o wasde gollade ndax sa ala liggey sa ala to kuccuɗa sa ala to paaɗa ko heewi ne wawi heftadema hen a faami tant que enen gouvernement ji men ɗi daraki pour yo enen jeunesse men yo gollo daraki jeunesse men pour yo créer emploi koɓe kala ɗo ko fof affaire extrémisme en affaire ɗum ɗo touchat men extrémisme kañum touchat aussi pays wonɓe France sauf que c'est à des degrés différents par exemple jeune gonɗo Europe so touchama extrémisme des fois aussi ko wasde gollade waɗat ɗum kono des fois aussi ko jomum wiyata que ne subit discrimination walla jomum wiyata ko marginalisaɗo ko joñaɗo côté ala mo haaldi ala mo waddi donc ne weewi ene fottude yimɓe waaɓe noon ko ɓeɗon yimɓe jiiɗi par ce que ɓe mbima ya ar joni leydi woni ɓe mbiyatma ar sa yeehi mi hokkuma kalis sa yeehi mi hokkuma debbo sa yeehi mi hokkuma galle jomum neɗɗo mo ala kalis ala ko ñaami ala ko yeeri somi ari mbimi aɗa mi hokkuma million ngaji pour gara leydi amen aɗa andi a yahan ko même chose ɗo hen kadi ko wasde kadi yidde leydi mum par ce que honno explique ta neɗɗo jooɗɗa e nder wuuro ma gara mbaɗa hen attentat taw an ko nden jibina ko ndiɗon leydi jibina ndiɗon leydi ñamminma gara mbaɗa hen attentat kadi no jeeya e wasde yidde leydi mum kadi objectif am ko wiide hannde c'est vrai certes ne waɗi discrimination ɗum ko partout wona Mauritanie tan c'est vrai ne waɗi probléme uji nder Mauritanie wona Mauritanie tan ko pays ji fof ne waɗi probléme waɗi discrimination kono ɗum haɗatama yidde leydi ma a faami a yiɗat leydi ma ha gayna kaɓenɗa kadi leydi ma holno mbaɗanmi ni kadi ne waɗi plusieurs ko ɗum reproche am opposition e goɗɗo e goɗɗo woni parti au pouvoir woni opposition a faami mbimi ko neɗɗo a waɗi hunde ha heewi no pendant des années aɗa rewa chemin goto hay batte a yiyani route to change a chemin min ko noon joni mi natti nadde wiide mi wona ko question mi gamani politique kono mbimi neɗɗo ne wawi wadde politique autrement woni genre liggonɗa golle ma so tawi an aɗa jogui juuɗe aɗa jogui koɗe jogui cellal wonko mbawɗa addande leydi ma mbimi joni hono émission meɗen gassi ha laaɓi hol conseil ji joguiɗa fewde jeunesse hande o d' accord hande joni conseil jam mbami wiide jeunesse o hande plus de la moitié de la population africaine surtout à moins de 30 ans 35 ans ɗum noon ko ressource gandanɗa Europe fof ala ɗum ɗo e 2060 plus de moitié population française jogoto ko plus de 60 ans ɗum ɗon tan ko ressource uji hannde eɗen mbawi darnade gonen force hay senen mbaɗani politique gonen force mbiyen darnen leydi men sen keeɓa gonga en keeɓa liggey sen keeɓa liggey jehen créen liggey kadi mbimi kadi rewɓe Mauritanie mi arani yennude moon garmi wiide ko aren woni hen haala kadi woni hen pinen paamen mbasen tardude par rapport e yimɓe heddiɓe mbasen dépendude e gorko janggen surtout ko jangde nde woni foof golloɗen aussi dañen ligguide hay sinde weeɓani mbaɗa andi weeɓani kono hay sa fini finde subaka yaaha ɓuuri finde subaka ɗano ɗum mbawmi wiide kadi je remercie Diallo Abou Amadou je te remercie beaucoup hande de m'avoir permis hande jooɗade ɗo mbaɗa haala ɗum ɗo je remercie aussi Sahel TV tout le monde voilà ɗum noon Allah jarama wonno ko yewtere meɗen noddirte nde Kodo Sahel arore kala ñande aledde so tawi waktu sappo e jeeɗiɗijo wini eɗen joguino beelem bismade ɗo hono suka debbajo biyateɗo Nafi Ousmane Kane ɓurɗo andirede Sara Afina tawi kadi ko dillowo tawi ko daranade hakkade dillowo e sengoji kala ɓiɗɗo leydi meɗen tawi kadi ko jangguɗo tigui rigui ɗum noon kala so mbawɗen wonde en gonen tan ko gueno ha aɓe tappaɗo on jarama